Assalamu alaikum warahmatullahi minchalam bandirabe teddube min gari adande won Kumpital le ngal plarta o gardindi ko ni sifuri gadi jagole de Mauritanie Mohamed Bilal ardimo do kew ko faté uddit gol nokuji tati mawdi to legat liksar Riyad kam e tawra zone mosso hono parti tawasul be jaltini o do saha ko faté ardorde campagne parti o dum non be cubi ko o mo ganda ko meno do wande parlementaire parti jagorgal tuptingal faté ya ngarta e danle be puddi mon kambe ne hirjinoji faminde bandirabe donno boto be na jarata sese bele kisal men e kisal bandirabe mo yo bismillah bandirabe sela musibe tedubi yabobe television Al-Mourabitoun paciraali Kumpital e demgal pular hono gadi jagolidi Mauritani Mohamedou Bilal Mesoudo ardima kiw mawdo hanki do yenen workshop ko faati udditugol hono nokuji tati mawdi taw ko nokuji dewki nordi ko wayno boowe tayde don boowe ko pewndade ha lakkiti ambaawi yadude jamanu yimbe kadi na mbaawa hen yaandade e mbaawde kadi jabbaade kenal e dewkinade din don place uji tati hen goto koto legal liksar goddo koto riyad ko place goddo koto legal tawra zena do yenne e nuakshot e ndere kanko gadi jagorde woldi tan de do golle ko golle mawde no feewi so tawi kewngu o udditiri dum koto place goto e dido place uji tati hen goto innira ko Alhaji Mamoudou Ba mo ganduda ko gando Mauritani najo gandado kadi jowol najo golonodo golle tidde ngurnda mudum on don plus woni ko to legal liksar do en workshop ko fodde ujunnaaji sappo meter kare woni jaajendi on nokku e gede kewde kadi na mbada hen tay koko wawata nawrude yeso hono de do hen nokkure ko wada hen kalis tolnima e chapande joyi e didi million e kalis ugiya keso o so tay ko nokkure woni de e plus goddo woni ko to legal riyad innira ko bitedo welel maayuf on nene kadi ko nogasi joy ujunere metre carré ko wada hen kalis tolima nogasi na million e kalis ugiya keso place goddo wite ko Bilal El Wali to on ne kadi woni ko legal tavra zena do en workshop tay juteni mum en jaajeni mum ko sappo go ujunere metre carré ko wada hen kalis tolima chapande joy e chapande jego me joy million e kalis ugiya goto dido nokkuji kalaadi fof dennangal gede potojo wadede hen kone yonna kone softina be ganda ko laarobe kam yahandotobe mbadam dum don teskam tan ko goldo woni go ko ina wade e der leydi mena Mauritani hono jagoleedi Mauritani katnor ko faati kalisa leydi ndi kanko ne kadi hono jagorgal gede tiagal leydi Mauritani be jaltini kayit gede tiagal leydi Mauritani be kala ko faati e bandirabe sudannabe yo battu hakillaaji e wakati darno ko faati kisal leydi men ngoppa deedo hene luure e to jodo daade mbaawa yewtidde e kaldigal mbela waawde safrude caalel gonde ton to ndido hene leydi o do saha tiagal pelbondire musde badde ton gilinyaade aset nde to wuro lamorgo Khartoum ha e nokkuji goddi e der leydi Sudan e der kayit mo jagorgal gede tiagal leydi Mauritani yaltini ha joni be kolliti kadi wonden ko adi dum wonden bandirabe Mauritani naabe wonbe ton to leydi Sudan kambe debbe kisi abene jam kon tan gonka leydi Sudan di awana deere won ton ona kisal woni ton dum no yimbe wonbe ton fof yo battu hakkilaji jago leydi Mauritani kalna do faate kalisa leydi di kanko ne kado holitan o do hen saha kanko bi teddo selmul Mohamed Mbadi o holitan wonden o do sa gouvernement leydi Mauritani jogori wadde e boje mawde no feewi ko be no dirt hydrogène vert ko tay kadi mbaw ko mum ma tolno chapande joyi chapande jertete joyi gigawatt dum ko e kalis mum tolnima e temdere milliard e kalis dollar dum non ko dubi sappo ha dubi sappo joyi halikan hala kanko non kilifa leydi men Mauritani kalfinal ko faate kalis leydi ndi ko tumande waddi batu dum ko to Washington dawlaji dentude Amerika ko abiti e fedde darni ko faate hydrogène vert woltano do saha en tawtra jonne nde o mo ganda Ousmane Mamoudou Kane jagodo kalno faate faguru e jelitare leydi men Mauritani no birena gardini Kumpital hono parti tawasul be jaltini be ganda ko fodbe ardade ko wite campagne o do saha hono directeur campagne mabbe ko om ganda ko meno do wonde député e parti o Cheikh Khane Wul Beyba e der he ko kanko ardina ko fate campagne o tiagal dum
a senior biteddo Hamdiul Ibrahim kanko woni cukko gadano e biteddo Yaay Ndaw on e kadi ko cukko Yaay Ndaw Kulibali ko cukko dimo ko faate ndedon hen ardorde stay ko yildirde parti o ha joni jabi toddugol be ganda ko fodbe jeede campagne ko bi yimbe no gas e go ko non ne kadi hen Mohamed Ahmed Daoul Salek kalfna faate gede dawrugol subhi awol wadadi ko responsable kalfna faate jaindeji Hamoudou Labidine ko coordinateur kalfna faate jokkundiral gildon waxot ha tonto a der leydi ndi no birnen ngardindi Kumpital tiagal no do saha ko yimbe hewbe gon ko jultoyde labidi no bay si forade ni e o do saha jagol gal kalfnal faate mahanteje dannorde be puddima campagne mabbe buri abitade ko to bangi hirjende bandiraabe fodde yontere taybe mbawa darral faate kisal den dum non halfinte dum ko bebe ganda ko darni ko faati e labidi yen dum non labi tati ha nay jaltirdi no akshodi fof mbadama den don jagogal gal holliri enjia e campagne o ko faminde dognobe yo mbata kilaji ko faate reglementaji dognugol e der wuro fof yoto be dokku buri chapan tati ha chapan de joy a kilometre a l'heure dum ne kadi ko yalti gure des tay ko der laddeji di woto be diwtu chapan de jenay kilometre a l'heure ko wana dum ko kadi ko kambe dognobe be e danbe wadde centraji fof yo kabbu centraji mudumen dum non ko kisal mabbe e kisal bandirabe woto lawat so won ko kewi tay be mbawa ta fa baade hen ko e mabbe ko wana dum ko numero 1155 do kira taw ko allameho waktu ji nogasinay odo numero ne liggo so tay woni won ko yimbe ciedi ko diwtu judumen tan mbawa a jokkondirde lamuji di fedde Mauritanie ardirani ko faati kisal consommateur en kamben kadi be kolliri odo hen saabe teskima gertode kewde choppi gertode mayi e der hudumaji wala ngunuuji gertode do yene wuro men lamor gnuak shot dum je sababu de do yene fedde noddi lamu leddi Mauritanie yo wat ko buri yawde ya tiade eto jokkondirde e beedo bandiraabe bele andude ko woni sababu mayigol dido hen choppi gertode mayde no feewi e ngunuuji kewdi do e wuro men lamor gnuak shot o mo ganda ko gardido kolad kubal de do fedde mustahlika bi tedo Khalil Khairi o bay holirtan wonde ne be bay yadude e veterinaire to jagorgal gede gaynaka bel wawde andude ko woni sababu de do mayde burtunde e der ngunuuji di may ngarto hen e foto de do foto mo darte non ko e sahaji jawtudi gila nyande jamma alende habramon suka Mauritanie najo barado do hen no xottay kadi ko wargo hanturidgo e kanko do hen suka biitedo didi tay kadi ko badjo nene mudum gimminodo nyande alende to juulayno e dar jamma tiagal julde e geje de biiten trawi e der hetan o be palimo be tumimo non mataw ko jaho ko wayno koyde dewan law ko wite ko nguyka dum non ko to iminoto legal dara assalam dum ko to der legal darna yim kando hen juma mawko to yaano juuloyde bandiraabe non wonon gal don legal en heewi ko faate nguykaaji e gede baade non e janguji ndebe jimo be mbadaani sikke be jane makko be madim golle country non ko don wasi fittanu makko dum don non be kolliri kadi ko beedi tan ko faire kulhuli e gal don hen legal jamma nyalaw yimbe be ko jerminiibe dum non lamuji darnibe kisal yo ngimmono dum no hanirsni dum do ko ballal tay ko ballal immorade lamu leydi arabi saoudite faade e lamu leydi mauritani lamu leydi arabi saoudite faade lamu leydi mauritani ko dum kumtari kam e gede kewde ko wayno tamaroji dum non turki dum ko lamu leydi arabi saoudite rewde om ganda ko ambassadeur joni do hen din leydi mohammed ben abdallah al balawi ko kanko woni sababu dokirgol de do hen gede tay ko kumtari ndido kumtari wonde kewde godde o holli non dum do ko darnde bebe ganda ko darni ko faate nokkuji dinul islam ko ballondiral man hakkunde julbe e saha lewru korka dokugol gal do ballal ko bandiragal musidagal hakkunde leydel de ko ballondiral kadi hakkunde mabbe e jagorgal gede dinul islam Mauritanie dum do ko campagne ko faate hirjinde bandirabe ko abiti e kule habade machungagu e toñangi wala yeyde bani adama en tay ko jagorgal gede nyaawoje leydi Mauritanie wadata dum heblata hen ko be ganda ko darani faate dadibe be ganduda ko topiti ko faate greffieji e be ganda ko police judiciaire e yimbe hebe bobbe den golle puddima nyande altine de to palais de justice mo wuro tijikja diwan taga
tay kadi a fandare nde ko heblutbe ngada ko magistrateur en wiite be greffier ji officier ji police judiciaire e yimbe hewbe imoribe to diwan taga barakna e gorgol ngasniren Kumpital dem ngal pular ko faate cioftal balli ko ber tirage sor ko fuddi yaltudo do saha to bangi kuraji cioftal balli fuku koyde arab holirama tan won dene kippu leedi medan mauritani yalti ko tandal de ko mbiyata groupe A tayebe gonde arabi saoudite maroc e leydi liban be ko non odo tournoi non fi yubbinata dum ko ko mbiyata king abdallah sport city dum ko royaume arabi saoudite tay tournoi o ma wattu gudi sappo e go ha nogas lewru me a fandu arde kono ti bandirabe sela musibte ndum dum computer dem gal plar hadi me sertu ngarten e titol gadi jago di timuri tani mohammed bilalo ardima kew udir golla nokkuji tati poftordi kam di ukino to ligal lixar riyad kam e tamra parti tawasul toddi no bite do cheikh khan wul baybe yo won gardi do campagne kanko non ni di wonde parlementaire e landa kado en kali e campagne bo jagorgal ya ngarta yubindo en no short hirjinde bandirabe yo jaru jamjam ko botti keri tobe foti harde bele kisal mo yo gatala to bandirabe ci dum yebbo television al-mourabitoun en jetti DJ Moïse to réalisation mo sido walide to besso nokku bayin gol kabruji di yalla jabanen ko lewen assalamu alaykum wa rahmatullah